هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin wa sallama tasliman katsiran daiman abadan ila yaumiddin. Haddatsana Muhammad ibn al-Musanna al-Basri qala haddatsana Muhammad ibn Khadim al-Kufi qala haddatsana A'mash al-Asadi al-Kufi عن مجاهد بن جبر المكي عن داووس اليمني عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين وقال إنهما لا يعذبان وما يعذبان في كبير أما أعدهما فكان لا يستر من البول وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة ثم أخذ النبي صلى الله عليه وسلم جريدة رتبة فشقها نصفين فغرز في كل قبر واحدة فقالوا يا رسول الله لما فعلت قال لعله يكفف عنهما ما لم يبصا رواه البخاري إمام بخاري إن هذا المال قوي خبرة دي دون جوجي دي نيمي نيدي ها ييكي ها لاروكي دين هلواتون دي بيل دي بو تو عدو ماري تو عمتي أتوان دون بيلي ها بوري سمبي مارو جون جو دي ماندو أي النبي جوي a acca ikkon ma be jainiti be buri di acca be talaka en be tora himbe dabita mara ladum a acca be wodi ko a acci di be kanjum buri di acca be bawoma be ha be tora hado be ha be tora hado do dum bikkon wane be do tori torina
to hakkilaima ɓe ɗo habdana ko ñaame jotta ka ɓe farti ɓe ha saare haya. Ngam man annabijo wi a acca ɓe ɓe marɓe kanjum ɓuri en heɓi hadisol fayingol Bukhari bana ngol ɗo man, o torani sahabojo maako ɗuɗugo jawdi, o wi allahumma akfir malahu, Allah ɗuɗɗin jawdi Anas. Anas lati ha nder lansarin ko en fuu ɓawo Abdourahmane ibn Awf en eggiti wala mo yetti mo marugo jawdi. To kanjum o wi jawdi ndiɗo ndi neminindi, to a mari ndi a metti bo marugo jawdi man ɗo hunde welde masin. Amma fa ni'ima sahibul muslim, jawdi latti ndi sobajo julɗo kam madalla mari ɗume kugal mari jawdi ndi annabijo manti man ɗo. O wi ma adal miskina minhu wal yatima wa minas sabili, ɗo on jawdi wato ndi annabijo manti. To a maran jawdi a hokkatako talaka en, a hokkatako yatime en, a hokkatako waɗoɓe jahale. Kayri kam ndi mangtaka ndi tammi lattugo hujja dowma, ngam kala mo mari jawdi pat ha duniya ɗo annabijo wi to o mayi Allah waɗan jawdi man ndi wolwa. No o hutiniri be mari, o ho'indi, o huwi ha lawol ngol Allah yiɗina, ko jawdi man ɗo o majjini ndi ha Allah yiɗa, o walliti talaka en ɓe handi wallitego ɓawo hokki haqqi Allah, o hokki sadakaji, o walliti ɓe handi o wallita be marina. Ko o ho'indi o yehi o waɗi ka nyiɓugo hotel ji o himɓe yaha hallida be roɓe ha ton, kanjum on o mayi o acci. Nda mahugo hotel man ɗo na haramun, amma ha homo wari fu wara yoɓa jippa ton. Amma to a mahi ɓe yaha ɓe tokka yeddugo Allah ha ton, a anda fa kala mo ho'i debbo yehi ha hotel a mahi man ɗo o yeddi Allah fu aɗo mari commission. Ɓe windanayi ma jeema, ngam an on sababu jotta ɗo am ɗo bo an sunniɗini. O ho'i debbo yehi ton, o mayi wane ho'i yehi, mo ho'i yehi fu ɓe windanama an mo mahani ɓe babala ɓe yata ɓe yeddi Allah man ɗo, ɓe arta ɓe windanama tan nden ɓe windana ɓe, ngam an on hoorejo. Nde a wawi a mahan himɓe ho a haya kam, a mahi be sharɗi, a wi ta goɗɗo yaha hallida be debbo ton, a waɗi sharɗiji satuɗi ɗo, to goɗɗo lappi yehi yaadi be debbo a anda ɗo ka wala ko yalima, ngam a waɗi sharɗi shar dole sai waɗa. Amma to waɗai ɗo ka kala wato geddal ngal yedda ha saare a mahi man pat an noon ɓe artata ɓe windana taw nden ɓe windana mo waɗi man. Go'o, nde a andi mahugo haala ceede man ɗon kam mahule a hokka hobus ɗo bo, ɗo bo kala mo wala ko sisi pat to wari jippa ton. Ɗo a mahi aɗo heɓa ceede ha duniyaru, ɗo bo a mahi aɗo jaɓa a tammi yogo a jaɓa ceede man ha lahira. Ɗo bo sadaka tun jari a waɗi a wo'ini saare man, a mahi a waɗi shagoji, to nde wonni ceede ɓe yoɓata shagoji ɗo ɓe wo'ina ɗo ha abada, kala mo wari wala fu ya jippa ton. Kanjum kam hubus kam ananatako. Marɓe man on wala na ko wala ɓe yeccata ɓe waɗugo banni man on boɗɗum. A tawa goɗɗo on ni hande o heɓi jawdi ha o yetta Allah, kanko bo o maha saare yottinde haaje, o wiya kala mo yiɗi jangugo pat wara jooɗa ha saare man ɗo janga mere ha kerol jonde maako ha wuro ɗo. Ngam to a hoyi jangowo pukarajo a jo'ini ha saare ma, ko a heɓani mo suudu oɗo jooɗi oɗo janga aɗo hakkilanimo, to kala mbarjaari o heɓi fu on sendan kal be maako. Kanjum man andaka on na ko andama himɓe waɗatako on na fukaraɓe tan. Ɓawo a wi yotta kam aa haala fukaraɓe ka wala ha mahana himɓe bo nonnoon, to kanjum bo a yaha a tawata mbarjaari man ha lahira. Allah siganay ma, accu to a mahani jangoɓe on jooɗa kam. To annabijo wi kala mo mari jawdi ha duniya ɗo pat Allah waɗannan jawdi man no ɗemgal to dargal dari ndi wolwa, no a hutiniri be maari an ka waɗi ka yeddugo Allah on be maari na.
ko a wadi ka hugo kule Allah on be mari do pandi wolwan o wi aw kama gal annabi sallallahu alaihi wasallama tati do tan annabi jo mallimtina ko a wodi goddi o wi aw kama gal annabi o siuti to afili hadiso la seki ko se a wi aw kama gal annabi kada ko kada ko kada ko ko annabi jo manwi do kana timi kadi alga wo fay ay do kam amma no to awi jawdi man miskin en be yatimi en be bedate wado be jahale tan a jeedi na banni bo annabi jo wi ayende na wo fina to kanji o wi ha yeso aw kama gal annabi sallallahu alaihi wasallama no woni fu wa innahu kuni fi kam annabi jo wi man yakudhuhu bi ghairi haqqihi Allah hokki mo jawdi man o sali hoti nirgondi ha ko Allah yidi se o wadi ka majjingo jawdi go ha ko Allah yida nda julurde nda jangirle nda wato madrasaji dede ko watta o ya o tawta ha mbarjari manala ira kapat o wadai be mari se ha be moftata be yedda Allah to be wari do ka kanko noni yeso amma be hauta nda habe jangata wo ine babel be jangata man do ka to habdi to olal dereji man to habdi o itanera dubure hokka amma mofte jawdi hala wal kirle non non haye dugo Allah do ka to wari se anana fere mako wane hokki million sappo oro yeso aton kam to do o yo naftiri be jawdi man hokkaidi hakke mari bi gairi hakki to tonini annabi jo wi to goddo hokka ma jawdi o hutinire be mari halawol Allah o yo hutiniri di halawol yedduki Allah to misalu mako annabi jo wi kalladhi yaqulu wala yashba'u annabi jo wi no wa'i bana goddo on mo tokkata nyamugo nyamdu daga fajr hakke kide o harata ndi ayi mo pado do nyama amma o harata ko ngam ko wadi bandido annabi joyi wa yakunu shahidan alayhi yawmal qiyamah jawdi man dilattan di hujja on do mako darngal to dari dilattan di hujja na to di wari di wolwan do kan di wolwata ko kayri gam na indi fewata demgal mako bolino ha duniya do ngal wolwata haton kosde mako be jungo mako ko jungo memi be akosde yehi be ko gitelari be ko noppinani terde mako man on wolwata demgal ka arti wolwino hado jawdi go bawo kosde mako wolwi haa yeyi haa Allah hadi man juude mako ye memi ko Allah hadi gite mako yi ko Allah hadi noppi mako nani ko Allah hadi kala gotel der majum fu nyande man wolwa non noppi mana nana itanadon se wolwa ko nani man gite mana yi antan wolwa ko yi man kosde bo wolwa haa yehi juude bo wolwa ko nangi to jawdi go kayri bo se ndi wara ndi wolwa kadi nda ko ndano wadi be mari nda ha on naftiri ndi ha Allah yida coro ko naftiri won nabi adama jo yeddirta do to ngam man annabi jo wi ma hadalla jawdi kam amma to goddo hutiniri be mari ha lawol Allah to hutiniri be mari ha ko Allah yidi bo do bondi warti hujja do mako dikkana mo to o maray ko dume Bukhari wi babu zakati ala zawji wal aitami zakado babu lodo jangina hala debbo on o itta zakka o hokka goriko ko o itta zakka o hokka yatime en be woni hales mako na e hajja on ittini jota hajja on mari ittani hokka alaji man na wala fil hajri bikkon bo gonkon hales mako les faddogal mako abu saidul qudri qala hu widum amma ani nabi sallallahu alaihi wasallam an nabi jo jabi bukhari wi haddathana umar ibn hafsin yati amin wa wi haddathana abi hafsu go hafsu ibn giyasin yati amin hafsu ibn giyasin wi haddathana al a'mashu Sulaiman ibn Mihrana yati amin
سليمان قال لي حدثني شقيق شقيق بن سلمة يتيم وجابي حديث لون عمرو بن الحارث الخزاعي عمرو جابي حديث والان زينب زينب دو امرأة عبد الله رضي الله عنهما لا عرف الله يردم بغريكم انفو بنت معاويه نا واتو مردو جودي مسيل قال اعمشوي فذكرته لابراهيم عن ابراهيم بن يزيد النخعي وانني ابراهيم يتيم على حديثه والله فحدثني ابراهيم اعمشوي ابراهيم بن يزيد غوسي يوتيمو حديثه نقول اجابي عن ابي عبيده كان كون امير بن عبد الله ابراهيم وي اجابي ابي عبيده ابو عبيده جابي حديث المعان امر بن حارث بن الخزاعي امر بو جابي حديث المنها زينب زينب التي امراه دب عبد الله بن مسعود بمثله سواء لفظ بمعنى فقط كل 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 ولا على لفظ غوتل معنى فيره فيره كل لفظ فيره فيره معنى غوتل فقط فوتا كل قالت زينب بي كنت ملاتك في المسجد اي روب زمن النبي جمان بيحن جولور دي قام النبي جوي لا تمنعوا اماء الله مساجد الله تاهده هرب الله دو يوكي هندر جولور دي الله زينب وي اوندر جولور دي در جولور دي قوي فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم وي النبي جو أمي فقال النبي جو وي تصدقنا ولو منه اللي يكنا النبي جو اوازي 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 رو بيقو ووي بحق صدقة صدقة لو ولو منه اللي يكنا كودا باوني مقبئون تدبو ولا سيدي amma kare paune mako don o itta kare man o hokka sadaka o do mari golji jawe mundu yaje juude be kosde paddon to se o itta jawe man o hokka fi sabilillah nde o wala cede ay ba jotta men do ka to debbo feta gol on o hokka kam na wala ndoti yo jokkata mo sadaka man ngam cede ndoti en man patti mi a golji man to ye sodi atawa salay dum ni dum tamum ni be wiama million 30 noti yo moy joni tata sadaka on million 30 eh dari ukugo burna fu dari ukugo da kedma to annabi jo wi be hokka sadaka man do koda be koda paune mabbe wa kana zainab tumfiq wala abdillah la rufa useni kanko nyamnata goriko man debbo to do mari kam wala aybe o tokka nyamnugo goriko o eta buure maroro do to do huwa lewru wati o jabi dubu 30 ko 40 ko 50 do sikenan cede man tade hota sare to o jabi de daga office mo dillira lumo kadi be mota mako o yaw falta buuji didi ketiri be wato ndido warado o sefna sefeneji lewru mako o hota iru modo serete do wonde hoto ta gorko may do dumminina ah ta wajabona ah ande do nyamne ko waje sedda sedda mana to nanu la wurtanna ko dume wara tawa ma to na do waje kana a wurtata sare man a wato berde wata nay o ta lawlira mona na to a lawliri mo ma accani go buje man o biya o somi nyamno o gendeji do se a heba irum mako fayen mardo jawdi na to jotta ha yotti goddo no bangay robe dido kam wodi hakkeji di sharia wi dole se o wada na irum battele jotta do kwarta kajal ma dudugo kwarta ro e man habugo a do mari sudu ha do palo gotel a sumpita a wada chiki fere ha to waymu ha do a palo go to jemma defande o do a do ha o do man danata se o wurto o wara o joda ha dammugal o do hedita ko on wiyata to a jali ma o nanan kala ko a waɗi fu o do nana ma o do joɗi ha dammugal suudu o ɓe senditi dana
o kilas o sendita ni o doado o doado to nanu fa useni do kana da butu go fitina onna wodi ko sharia wito a bangan man do wodi ko a watta mu hadu a palo kam do kana ayotay beddugo an kam toni mu hadu a palo on amari on pon waron fotta fajira o vurta buwa buwa acha dammugel o yato man o boto ummi buwa dede dammugel mako tan o acha o do to wurti wada ka majjan go o nokkana mo jode didi to yeeti o wi dume mi wadi ma hudi am wo ka be sembe bi a dogga wara ambo he dume wadi o bi anda wa no nokkani mo na ito nyande go gasi non non tan asoda nay o do kusel fa asoda nay mo kusel se o soda dereji be takbe sayurta kusel man do se o soda ho a nyebbam birijo wuja o rufa do kusel man be bakuro waro tama sakina ha hales koromje dede ha dada sare yeta na dada sare on warta tamburi ko dede ha o yeta fajira o tawa tan dereji do jodi defande o do ka ko de seto kusel yahi min on tan to ko waddata irum do man hawtugo be babel gotel sharia ka wito abeddan debbo do bawo asendani be chudi do kosti e man do o do sare mum do lara fulan mum do lara ni be hawtata ma o mado lara to lawol habe tokkirta ma se asenda kishin mabbe fere labi habe tokkata be nasabe woni fere chuudi mabbe bo fere fere no o nyairiri to nyande patto o tonyo do a heftan a wo yurni o yurni man a heftan jotta kam ye jotta ha o woni fere ha o do woni fere a yahatan nangi a homnira be mako nde o hoata butaro yaw yiwa ko o hoyi o do man yiyan mona amma jotta hakkin kirse kufa to a wari a dari a homnir be mako damgal ni o hoa o hadda udere ha do hoa butaro yaw yiwa kai balle do gasa do borano no yiugo nde ni fudo kai wallahi do timmina gasa jiam nden ha o do botu mala da bita lekki on va nde ay ha o do pat a fotan be mako ha jotta o wiya min ga ha jotta ay ka yam bita jamo bo mi do habda be lekki e ko adi to ay ha o ya toka o yiwata tum to ko waddata di hawtugo be habba bel gotel man to ko moy do ha woni kam dabare mako wadan dabareji man ha leddi on ha ya wanga ha ma yiana wadata to kanyum Abdullah do debbo mako Zainabu bintu Muawiya do latake tum figo do nyamna ala Abdullah kango nyamna ta Abdullah wa aitamin be yatime hon fi hajri ha gon ko na faddo gal mako wodi wato Zainabu man do bikkon der irabe derdi ko mako mayi acci bikkon yatime hon o bofti kon o hori asare mako o soda nyamdu ko jede ko he atamo nyam o nyamna gori ko nyamna yatime en jomu nyawdi masin jotta hado wato ko mi di famtin wado kam wato fakru do talaka ko do lesa ayban fa himbe fama dum tawon moy fu biya do habda farta do habda way heba farta ndottiwa biete nga talaka ko do asare mum naka nyo en wontiri jotta na daga jamto ma inda kum yam fadu ma inda allah bagin daga jamto allah la difun bi ibadihi daga jamto wazari do be wito ko do yarangol wato risku umman ha bandu mako daga jamto zammilu daga izawaga kanji man tan himbe jamdada hakin Allah wadani ko moy hulay fakru to amma himbe anda talaka ko man do leysa aiban na dum aibe ha o do do jodi debbo ma ko on nyamnata o be yatimen fu ko woni aibe ha talaka ko kam adamu sabri so inde munyal kan yon aibe to a talaka jo amunyaygo ya warta da awala talaka ko gobo na fatama na be wi talaka en kambe wona ta faada jomirawo to dargal dari ko to an ka wona ta ton se talaka de mo munyi do talaka ko kanko wona ta faada Allah man duniya go awala hala hira go awala der faada ngam nana Aisha wi ma shabiha alu Muhammadin min kubzi sha'irin yawmain mutatabi'in hatta go biba to dum aybe no kam da baba manga do wonata no banni nana Aisha wi way hande muuri on
belawi nyiri on hande ko be tamsa tamseje kurori muri hasare annabijo hande o heba be nyama nyiri jangubo be nyama nyalle dido tokotiri Aisha wi daga wari sare annabijo do mere ha annabijo acci duniyaru heba hul ko warreni nyalle dido tokotiri a annabijo mere dum ha o mayi toto dum aybeno kam da atawanno dum wonata ko hama ko wato holli fakru talaka ko man do na dum aybe ngam urwa jamti aisha man o wi aisha awi nyalde didi tokko tirde annabi yo nyamai kudzu sha'irin tamseje de sa'iru ha o mai na na aisha wi e o wi urwa ama anda ha sare annabi jodo lewru do wata ndu dara handu wata hite hubai o wi mu al hilalu guda lewru handu timma fa daga aran maru hara gare hite hubai o wi naton fa summal hilalu wondu bo dara hatimma min hubai hite asare summal hilalu halewru tatabru dem min hubba hite hander sare annabi jo way min wa inay hunde jotta ko nyamete lebbi didi katimmu duddi cur tataburu hadara den be heba ko be wa'inta be hubba hite be wa'ina be defa urwa bi kadi aisha am be me ono nyamata o yu aswadani baleji didi dibinoje bendi am tan sallallahu alaihi wasallam ni o woni fa na fugara be nasa tasbugo dum na tayara hasare na eh ngaman lebbi tati didi ka tokko tirde hite bay ha der sare annabi do hata tabru ndiyam be dibinoje kanjum be wurdata fa ndiyam dibinoje ndiyam hale urtimma ha wondu dara ha timma hata tabru dara ha ndu senda chaka den be heba ko be wa'inta sallallahu alaihi wasallam nyande fere ka sayna usman nasi der sare annabi jo man ma o tawi bikkon beroobe do woya welo annabi jo acci ha woni man o yehi ha fadima o wi fadima wala ko warani o nado fadima wi hande nyalde tati wala ko nasi der sare do den hasan be husaini en do jodi banni o bamdi jungo ha o tora se o yi abdurrahman ibn awfi do warda be nyamdu sallallahu alaihi wasallam Hasan be Husaini ka nyaman jotta o hoti saaro jamina na Aisha wala ko wari sam igoy hadiyaji Aisha wi wala o lori o wurti fahinda o lorti o jamti Aisha Aisha wi wala ko wari hande tati annabi jo wurti na yabre man o lortai sayidina Usman de hofnan tay be do waya o jami ko fe i Aisha wi mo ay hande nyalde ko nyame wala hasado kadi woynata ikkon be horobe do fu Usman dilli e waddi ngeloba ngeloba wato ngado rimdi nyamdu non non o waddi ngado ngado rimdi wato kusel ngado bo habbi cedo habbi do maga o yari bako annabi yo lora hota ye tawi nyamdu bendi habbi koy paddo jala do nyama be horbe fu o wi Aisha wala ko wari o wi a wodi ko wari dume o wi ay laru gelori do patande mo waddi di nana Aisha wi Usman ibn Affan mana annabi jo wadi ka modi bowi annabi jo wadi ka do an go sayidina usman do allah am hinnu sayidina usman allah am yafu sayidina usman allah am wo'inan sayidina usman allah hokku sayidina usman ko yidi fu o wi annabi jo ate do go banni ha weti ngam man ay fakru man do na dum ay bukam himbe fama dum na dum aybe aybe ka soyde munyugo do talakaku wato wodi sahabo jo goddo fere der sahabo en limsere wore wudere wore o mari be debbo mako fu na salabu kam gam to a fodi gi sado ni be biya salabu on na dum salabu ibnu hadibin limsere wore o mari be debbo mako debbo ka do der suudu o a wudere do o hadda o yaha o jula bawo annabijo to annabijo silmini o hafta
hota saaro yarana debbo mako jula daga wakati urtai banni al adama ko annabi jobo o wi ma yakfa alayya ruku'ukum wala kushu'ukum wala ruku'ukum annabi jodo yi aha bawo mako banno yi irta hayeso mako onde sahabo yoro haftan salamu alaykum umma salamun alaykum umma nyende go se annabi jodo darni motan o dari ko on dume yawnata ma banni silmin go haftatan o wi ya rasulullah ya ki amun wodai be debbo am wudere nde ayi mi haddi mi warata mi julda do kayre tan min mari min ido fu jotta mi do mabbi debbo am ga hander sudu to mi juli hado mi yawa law mi horana mo de o jula daga wakkati urtai kanjum on woni wato tarikh amin kubaru amin to se annabi do acci mo hoti debbo do rena mo hande o warti laway dume wadi wodi ko hebi mo hado lawol na ko wala dume on hebi mo o hoti se debbo o hokki debbo wudere debbo jabi wi mo hande ko sab ko sabbitini ma ko wadi a warti laway hande o wi ay wadu munyal ko nde mi haftata do annabi jo asedo yiyam hande se o darniyam o jamiyam ko wadi mi watta banni se mi wimo wudere nde do kayre tan mi mari min be ma fu en dido fu kayre tan en mari mi do yawa law mi waddana ma ajula daga wakati urtai se debbo wimo la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam hande allah on a wulli ha annabo jo mako allah manon a wulli ha annabi jo sallallahu alaihi wasallama hande kay en woni en dido fu zamanu meden do irum mabbe don ko a don mana noy wala bo pero nana on ay ha on hota on bi wala be on hota on tawta be iru mabbe don munyobe ha yotta ha banni do yo wa den ga sen sada man amma don hande kayre tan super wax di do don ko asodi fu he ata a wadda do wi'a na kanje o yidi yota o somi yaw go bangle do to yehi be do laramo limse de wala de yottai hujja o bornata o merata o yaha seto a yaha na dabita namo ko burata de o bornata do nena ande kayre tan jompo ol goto lan be debbo mafu a bornangol o bornangol o munya to o munyi kango baba mako munyana to akelendo tijo mako no wata gotal wiya wata berndejo mi yofte ko joddini ma ha karallo ardina mo hora ananga koste ha to o hori modo biawo yerba derken wara ada kareka pat hotida to debbo munyi atawa baba mako munyata to baba munyi atawa dada munyata be patbe hauta be munya an awala debbo ma wala debbo ma munyana ma baba debbo ma munyana ma dada debbo ma munyana ma do kaseto on padon warjon walo en kadi ha zamanu ko moy kedduma ta de o holtini debbo mako debbo borna de warda be urdiman holla debbo ma do ko nde ko omminta hakilo tan be yiyata to debbo go se o wi fadalat li abdullah o do nyamna abdullah se o yiyata abdullah sal rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayuzu anni an unfiga alayka useni abdullah yo jamu annabi jole jotta daga e min do mi tokka nyamnugo ma do den to mi itti zakka mi hokkama useni yo jamu annabi jotto dagan min kam mi hokke ayde boka walojo kulli do nda jawdi o do nyamna gorigo jotta bo zakka no idi ittugo do itta yara na himbe do abdullah ya jamu annabi yo to annabi jo wi daga o hokka dum zakka ma goma wala ha medata ya o wara hokka gori ko go jamu to abdullah ibn mas'udin se wi o wi a jama daga mi hokke zakana mi hokka be yati mi hon woni hales am do min sadaqati sadala se abdullah ibn mas'udin wi ay jomu andal masin o wi sali anti rasulullah sallallahu alaihi wasallam anuna handi ha jama namin ay wato semtudum ay amma anon handi ha jama heba anana boddum ha noppima
a umminta yamunu laadu Allah Zainabu wi fan dalaktu ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam laaru do tarefa debbo saliyatun jogam to alari mo osene to alari mo ni se osene tan ngam be jami goddo dume on woni risku ma ko duniya do ko o yiyata kanyula dum reta on ha risku ma ko to o hebi dum ni o hebi reta risku o dabbita ko lutti bo o wi kanko mosa ngo debbo ma ko reta risku ma ko duniya do to laari debbo ma ko mosi ni to o hebi reta risku kam ayi to do mosa na ma do to ayi yasi kanko dana numtata ayi ha ayi fu ber bandu ma do jarti bernde ma do weli to a hebai ma to a hoti a hebata damuwa sare to a hoti o mosan amma noy to ayi yasi godo wuli a hebai sare ba do numa na hotirta a wolwande sappo wi amma noppi nanata a jona ono rada a jona to a woli o wi amin kam somi fitina ma do na nyam nugo la da ama wala nyamdu wala di ana wala musbingo wala kodume an se dudugo hala tan noppi nanata an bo se awada a jeda tan to a bi a haikina na wada bernde ma gawo be fere ka yottay serugo ta berni a serima warta jemma go seto sobira e ma wari waldi be ma awada ka woyugo tan fere ma der sudu ndikata sera man buri seto goddo yotti haaje on serata man ngam atawa to a hotay sare atawa sare go o fongini to anan tabbel dum warta eh seto dani a hota to do kanafina atawta nyiri kana a jeng chaka chak jemma wala no adefira wala abirata ta sa je patuji tahidi nyiri go hoyo hokim be fere atawa damugal ga do mabbiti ko se aya wala kisin man o wi kan go reta mosango o wi to debbo mako mosana e moni reta risku ka o hebi non non bo debbo ne wari may go wi to daga hande to nini ha Allah odiri arta yama arti yama go melada mosango ko moy hami maya ngam mo senata am jota timmi kanyi wato be fere wi'a tegal kase bawo hajja do ay woko be famata on non non bonde debbo may may o metay o mosi accu mo jala ha o may kanjo on annabi jo wi debbo salihijo latido walojo kam to alari mo si anana beddum bandu ma jarta seya to a wolwani mo to a wi mo hala o jabatan o gongdinama to a huni o yerda to a wirni a walado na wurti bo o rena hore mako o rena nama o do kanko noni salihatun jo to ngam man to irum mako na mari ha sare ni an ka do mari walojo a do mari walojo tan amma a wara a wolwa alara mo senatama konde o fauna tako seto wadai jangal de o fauna o larama o mosatako ayyatako senata mahama ko to a woli o jabata to a huni o gongdintama to a dilli gertode be dabbaji acci go paddo sankiti ha der wuro to o do kam na o saliyatun joman a wala debbo saliyatun jotan an kase ada bita goddo wata wata damo go o dilla o jabita tama a fotay bo a jama ato yeyi to kanyum laaru o don jawdi o mari fa debbo do kanko nyamnata Abdullah ibn Mas'udin Abdullah ibn Mas'udin wolwi tan den pawne je Allah hadi do pat debbo may faunata ko amma Abdullah wi mo an on buri handugo ya jama annabi jo o wi fan dalaktu sew lawdi ni o dilli tan o dilli ha annabi jo go ila annabi sallallahu alaihi wasallam o wi fa wajadtu imra'atan min al ansari ala al babi hajatuha mithlu hajati ye kanyu mahajja jogo o yahi fil babi do watu ala al babi do dammugal julurde on fa Zainab bintu Muawiya go de o yahi ha debbo Abdullah ibn Mas'udin go e ha julurde ha on yama annabi jo hala daga no hokka gori ko zakkana se o tawi Zainab fa imbana mako
debbo do bo Abdullah ibn Uqbah ibn Amr do debbo Abdullah ibn Mas'ud do debbo Abi Mas'ud dido fu laaru inde man yidi na odo Abdullah ibn Mas'ud odo bo Abu Mas'ud baba oyato kandi mo woni wato inde odo ko do debbo Abdullah ibn Mas'ud do bo dum debbo baba Mas'ud Uqbah ibn Amr. Den se o tawi ndi o yoti di be debbo se o tawi debbo man do ko yarata muhannabi yo jotta do kanyon yari debbo man ma kanko ma o yi jamugo daga no hokka gori ko zakana e hawto tiri tan adam gal julurde go be dari famarra alaina bilalun Abdullahi debbo Abdullah ibn Mas'ud lati do rawi jotta sahabo jo lati do sahabatun jo o yahan o jama annabi jo do kanko o wi o nane ma o do yahatan o lotani gori ko o hulan yottugo annabi jo kam sallallahu alaihi wasallam o wi kam ga nane ma o hulan annabi jo o do numa gori ko umri mo yahaw jama no o jamirta o wi wa kana annabi jo latake jawmu haiba goddo fotay tito tira be annabi jo man jama mo kanyum wato be wito a ewi annabi jo do dai dum wato wala ko ngarni ha dunya do yottimo wala ko holni bo fahin to a tayni mo dai dum no a yiata mo wato o buri to baditi wodugo nden bo o buri to baditi bo hulna go fahin na yi goddo ka to baditi ma on a yiata mo fu mako to a huldora mo ma a huldora mo to ma annabi jo wakkati a haynata mo dai do wakkati ma o buri wodugo wakkati ma no buri hulna go fahin to o baditi ma ka wakkati man se jamala wara borna wato tilmenda mako go se ayyan mo do mosa o do wawkini yigo mo se sena ma anana beldu ma bernde ma amma wakati a hayni mo dai do a hulan to ay robe do bo daiman haara gare julude bonta dai dum be ewata annabi jo man to hayba go do suddimo be fotay be badita banda ma wato be wito annabi jo man ha burata hulna go kato o nangi gasa ma ko do nayi ka do mema balbe ma ko sai fere bo ka wara ka mema shimatul uzni ma ko sebi tingel nofrudo amma do to o yidi gasa man no to o yofti ka kado do balbe ma ko to o nangi ko o dimbi o dimbi o dimbi o lorni ka der se ka nyobba ka warta ka mema nofru ma ko wakati man sedane ma ko wajidun kajidirrimi leza bifahishi wajidun kajidirrimi wakati man dande nda jutugo dande nda wodugo dande go o toni gasa mako sahabo na konde yiata dande mako mande fumare ngam gasa do mabbinde konde ndo o yidi o hulna ha bura sambe man do o yahan fatu makkata ndo wari o nastan makka o wadi dabareji konu timmi den awa gotel tan Allah hokki mo nasta makka be konu dabareji fa timmi o wi ndikka o hulna ha bura sambe kala mo andino mo futo yimo hulamo se gasa go nyo baika fa se o nangi katan wadi kaba mordi ni guda tati ya hore mako wala mo fodi dido dira be mako nyende man do holli ha buri sembe hayba man wari suddi warti dum kanko na kanko sallallahu alaihi wasallama nde o nangi gasa go ka wadi ba mordi tati ya hore mako o waddi gaswa o ngelo ba mako do waddi do maga o dillal si Abdullah ibn Rawaha nangi sugani ol maga jogi wi hande kam fatu makkata do min ardata ma anasta ya rasulullah nabi joy mo bismillah ya abdullah ibn Rawaha bismillah kanko bo alari annabi jodo foli tagimi ma ko masin nde o jogi ngelo bago o ardi se o doyni tan o wi kallo banil kufari an sabilihi fa inni shahidun annahu rasuluhu kallubanil kufari ar rasulihi ya rabbi inni mu'minun bigilihi
وأعرف وعد الله في قبوله نحن قتلناكم على تأويله كما قتلناكم على تنزيله بربا يزيل الهام عن مقيله فيصيب الخليل عن كليله عبد الله بن رواحة أو يخلوا بني الكفار عن سبيله هي بيبه فربه هكي لاول النبي جروارا فإني شهيد أنه رسوله مسيد متبت نكام كدو ونولاد الله خلوا بني الكفار عن رسول الله كان يقول خلوا بني الكفار عن رسوله ميون هكا لاول كو نولاد الله نستي مكان دي وبي يا رب إني مؤمن بجيله وبي يا الله min do mi nuddini biol annabijo sallallahu alaihi wasallam annabijo ko wi amin ayaje do qur'anure do haama do jabide do wallahi min abdullah ibn rawaha ka min nuddini dum wa arifu haqqallahi fi qabulihi bo mi do andi haqqi allah ha jabuki ko annabijo wiata do fu mi do andi dum o wi hey hey ferbe nanu gatalnakum ala ta'wilihi kama gatalnakum ala tanzilihi aya on jippi daktini be habda be heferbe do bawton be tawtili ayaje bo be lon be habi be heferbe man o wi barban yuzilul hamma an maqilihi pide choppande do kala soppande fu sotina e hore accana danorde mare kala wato soppande fu bo de yejitinan sobaajo daga do sobaajo mudum gam be baran mo on ni abdullahi ardi nyande man o wi hakkin o wi hayba annabijo tilmendam annabijo on o yi so yontini gimi o nasidi makka o ardi annabiyo sallallahu alaihi wasallama e nasidi makka man debbo wi se bilal wari fagulna famarra alaina bilalun fagulna salin nabiyyo sallallahu alaihi wasallama yaman amin annabiyo sallallahu alaihi wasallama ayuzu anni an unfiga ala zawji yotagam be patbe wi se zainabu debbo abdullahi no masudin o wi kadi kala goto fu banni on wi to a yehi a wi annabijo may banni kala goto amin pad wi jotta daganna an um fika ala zawji mi nyamna de gorko am wa aitamin li be yatimi hon am fi hajri ngon ko na paddogal am kala goto amin fu do on jamon ma ko to a yi a jamana mo annabijo wa qulna min wi la tukbir bina ta yaccu khabaru amin kam to a yahi do annabi jo man to jami ma do ta yacca ta wi dum zainabu debbo abdullahi ibn masudin be zainabu debbo abu masudin ta yaccu mo be awi o be jami tan ta yacca inde kam fa sa'alahu bilal se jami annabi jo hunde ko be wiata ma pat annabi jo ka don nana Uru on wifa o wi ay gomi lagar wa fatu ala al muluki wa fatu ala kisra wa qaisara wallahi in ra'aytu malikan yu'azzimu asabu ma yu'azzimu asabu muhammadin muhammada wallahi in tanakhama nukhamatan illa wa ghar fi kaf rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu o wi ko o wancata o yahata halam lambe mawbe mawbe do meday o yi allah do on muhimbe mun teddinta dum banno sahabo teddinirta annabijo den bilal ma ko on hande on wiata to a yehi a wiya mu ta a wiya mu dum wance be wance on ya yaziman e ko be yotata man ko onanaina bilal de yehi se jami annabijo fagala se annabijo be man huma bilal bo fe wanna eh e na goddo wiya useni do antan mi yecci useni ta yecci ko moy hunde an do yana dum asiri fase kan ko wi'a do dum asiri on ta yecci ko moy dum asiri hakkonde am be ma debbo ma nani so bajo ma ma yardi goddo fere nani jotta bo den goddo fere ado wi'a dum way asiri hakkonde mon ta ko moy nana to ta ko moy nana ga ta wurtunu kale ko wadi ana wurtini daga ne amma ta yecci so bajo ma ni halaka jenji tan awi mo ma o ya o yecca on do kam annabi jo wi man huma be en kambe
Bilal Zevi Kala Zainabu Minka jotaka Zainabu Onwiya mamabe fuja molmabe gotol Zainabu kam annabi jowi ayu zayanibi Zainabu en kabe rupe en mari Moy on Zainabu nere Zainabu en okam Kala se Bilal wi imratu Abdillahi Debbo Abdillah ibn Mas'udin Kala naam annabi jowi non non wala ha ajrani mbar jari didi wodanimo ajrul garabati mbar jari a hokka burdo baduki mago ayigo badogal go nase badogal je bandiragu be baditi mado fa iti zakka man kambe akata hokugo tan yotta burna fu bonan may gide may sendirta fa be badi mo kam daga may guardian mako be sobirabe mako be wantidi ta jemma be nange kambe kato habdi nera dubu dubu ko dubu didi ananta wane be million didi hebi tati do ka daydu mo sakinta do di dubbi go ho ka daybe annabi jo bowi badi be ma a fuddirta tawon to a itti be a jodda tababel gotel a yoti da be mabbe a hirda be mabbe a hirti da be mabbe a weti da be mabbe do to a itti zakka kambe a artirta to a arti a wadi ha berde ma wobbe a hokkata million tattati ma kambe ka beddana be million 99 ngam haye yi warti pat kambe on be mada to wodi ko ummi fu kambe atantama to wodi ko ayidi kambe atata yeccugo to wodi ko hebi ma kambe atata nanugo den kambe on hokkata sedda tum kambe on der talaka ko kambe gam be do sobiri be mardo wala ko be mari ayito mawbe alaji en mando be heddi be mado kambe do ko de mo wurti fu to ayidum bana mardo to kambe do be heana ma hako dume irun kuje fere kayo tatama a heban bar jari bo an hokkata be to goddo ummi waran tora do nase to yidi be ma kambe ni be heana a heban bar jari bo ngam an hokki be ko be hokkata man to enen bo jotta badi be ka pat hebata se dayi be to a hokki badi be ma do bar jari didi amarata da hokkugo bar jari be buri badu tugo ma a wadi ku annabi sallallahu alaihi wasallam wi a hokki be buri badugo ma heban barjari ngama tokki ko annabi jo wi wa ayru sadagati nen nda barjari sadaka man barjari hokkugo badido ma be barjari hokkugo sadaka barjari di didi amarata hunde wonde ka patto a hebi be buri badugo ma do kambe arta ko gota hidde ko to a hokki be to wodi boddi man do duddi a lara a hokka be fere bo zakka man arta hokka be tawon kambe joti dum haaje je itanta be dede damuaji mabbe den aho aho kaimbe fere heba amana marjari ji didi bukhari wi hadathana usman ibn abi shayba yati amin wato usman ibn abi shayba usman ibn ibrahima hadathana abdatu ibn suleiman yati amin wajabi hadithu lan hishamin hishamu jabi ngol anabihi urwa jabi ngol an zainaba Zainabu bo imnati ummi Salama Galat Zainabu wi wato an abihi o jabi abawo mako bawo mako Urwa Urwa bo jabi ha Zainabu Zainabu bo bi ummu Salama e naikan ko sahabojo dada mako ma sahabojo Zainabu man yotta Abu Salama do o jabi ran be annabi jo haraba Abu Salama man do o dani Salama kanko so mirfe Abu Salama o dani Umar den o dani Muhammad se o dani Zainabu do se o dani Durratu kambe o acci be fube sahabo en bo o be fere wi a Durratu kam na sahabojo amma ko buri jalti go be fuma be ngam be wari be do rasare annabi jo man ngam de annabi jo ye muyi ummu Salama ma o wi kanko do o dada bikkoi o dada yatime hon o do mari dongal sosai annabi jo bo wi a min anda yam na min bomi min woni baba yatime on ay amma jotta se ataw go do bangan de bo wi a min mida bi goddo ay da bi goddo ka ko adi a wari a muyata de bo debbo mama debbo wa muyata me na dum bi goddo na wobbe fere fa sanadi way ngam o bangi debbo bingel debbo man de sare man o sera debbo man fa a fuddi waddan ngom liability ay jotta no zaman woni do zaman woni ka an nyamnata hore manato Allah accidi ma be hore ma kam leppande ma yata na
nanu bikonno kon parfa kon do ales mako zainabu on jotta filli hadith ol man qalat zainabu bi qultu ya rasulullah a ilayya ali ajrun ko ali ajrun barjari wodan yamna an umfiga no mi nyamna ala bani salama habi be salama do innama hum baniya dum bibbe am yedo to idna yo musalama man on wi bani kadi yo wa an imnati an zainab imnati an zainaba imnati ummi salama qalat ummu salama to idi wi qultu ya rasulullah ali ajrun barjari wodan yamna an umfiga no mi nyamna ala bani abi salama do bibbe abu salama innama hum kambe baniya dum bibbe am fagala annabi jobi am figi nyamnu alehim do mabbe falaki ajru ma am fakti alehim hala way dum bibbe ma do way ngam anyamni be do bikkon ma anyamni kanyun ka wala mbar jari a bikkon ma matu anyamni ko da Allah wadai malaike windana ma mbar jari amma kanyum seto a faggitiri dum mbar jari kanyum annabi jobi ko a watta hunduko debbo ma ngam o nyama o de'ita ha sare ma do kanjum do to a faggitiri dum bar jari abi Allah am jotta alayya be follere mi sodi do Allah mi rabbitira dum bar jari ha ma ta hori ledel do debbo ma nyami a nyamni debbo ma be dikko e ma do mari bar jari buhure a sodi abi a faggitiri dum bar jari do mari bar jari to ngam man dikkon ma a nyamnata do ma annabi jowi kanjum ma dum sadaka ona do ma ngam man se a bedda nyorugo tan tawi wan bikkon didon ayidi a hulay liability annabi jowi bikkon ma anyamnata do ko anyamnata dikko ma do madum sadaka bikkon taton mo nyamnata taton buri mo nyamnata didon barjari mo mari sappo buri mo mari joy barjari mo mari no gas buri mo mari sappo barjari to ngam man hebu kon dut kolle heba ummatore annabi jo duda annabi jo mangtana annabo en be dudugo ummatore an fere ma yarana annabi ayarana annabi jo waydi ko temerre ko kana ayya be di ummatore kam ta ma wo be fere kam be mayde be ummatore annabi jo man irum be ida bangila go do kapat banniya ha maya danyai man na ay mayde be ummatore annabi jo torne den annabi jo tori go kaka ko walande Allah fondo be sawaba ha do kadi